أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله درئرابة تلمبة تدبة تجومرا سبحانه وتعالى موي إلا ران طريق الشيخ أحمد تجاني رضي الله عنه دو سنة ولا دو سنة إن عندي دود بلو جودي فيا طريق مي كولا دو سنة to aran mayni en andi annabi sallallahu alaihi wasallama o accini en kuje didi o vi to en jogitide en majjata kanju woni qur'anu be sunna mako woni hadiseji jamira subhanahu wa ta'ala vi iza tanazaitum fi shay'in faruddu ila allahi wa rasuli to ni on fottoti on fotti dowre on lorta on lara fagwe alla be nulado mudum noydum woni riyaton to jamirawo subhanahu wa ta'ala muyi en larandum annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi o accini men kuje didi to en jogitide en majjatako imam ahmad do wadda hadisol may ha musnadu mudum o wi annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam vi inni tariku fikum sagalaini mi accini mon kuje didi to on jogitide on majjata gotel ma vi kitabullahi hablul mamdudun minas samai ila al ardi dum boggolon habbangol daga sama ha leddi o vi dabre may bo wa alu baiti idrati be alu baiti enamdo idrati enam alu baiti enamdo to on jogiti be kambe bo on majjata ha on fotta do wenduam ha on jola do wenduam on yara wenduam to den imam hakim do wadda hadisol may kanko man bo ha deftere mako kanko bo ha deftere mako waddi tariku fikum amrayni mi accini on fiji didi to ni on jogitide on majjatako kanju woni kitabullah deftere allah be wa itorati alu baiti nam banni annabi sallallahu alaihi wasallam wi to en lara dariqa Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu do mobi kuje ferfere ko watta tati aran may lazimi wazifa zikri jumu'are tati paden larandu to aran may ko fuddirte ni dum lazimi a dariqa Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu dum istighfaru temere salatu temere la ilaha illallah temere bakwa wada a arta a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ila akhiri sura to gammajum a'udhu billahi minash shaitani rajim allazi wa iza qara'ta alqur'ana fasta'izu billahi minash shaitani rajim to ni jangal qur'anu a'uza shaydanu a'uzi ngama jangal fatihatul kitab bismillahir rahmanir rahim alladhi ikra bismi rabbika jangu inde jawma kanju woni bismillahir rahmanir rahim a jangi jido a timmini a wari jotta kam a jangi istighfaru temere do bo istighfaru moy umri istighfaru wade dum jawmirawo subhanahu wa ta'ala umri ayaji ferfere ha qur'anu ko watta no gas e gelle boli ala istighfaru jamira subhanahu wa ta'ala do biya ali imran walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa allah ali imran allah do biya ayati dabre ali imran man fahinta lillazina taqaw inda rabbihim jannatun ila qawlihi wal mustaghfirina bil laksir ayatati jomira odo via suratul nisa'i wastaghfirullah innallaha kana ghafurar rahima ayanai allah do via suratul nisa'i waman ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima ha suratul nisa'i ha jotta jomira subhanahu wa ta'ala do via suratul anfal wama kana allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa hum yastaghfirun jomira subhanahu wa ta'ala do via aya jego ha suratul hud istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi allah do via aya jediri ha suratul muhammad wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat allah do via aya jetati ha suratul tahrimi ya ayyuhallazina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha allah do via aya jenai ha suratul nuri watubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun aya sappo jomirawo subhanahu wa ta'ala do via wastaghfirhu innahu kana tawwaba aya sappo e go jomirawo subhanahu wa ta'ala do via
jawmirawo subhanahu wa taala wiya istagfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu sama aleykum mitrara. to en hoosi ayaje may bana aya to ni aya gota yeey goɗɗo hujja nga en hoy ujuneje wo heɓatamo hujja en darnan ɗum bannita yama en wakkati jur. to haala waɗugo istighfaru ha hadiseji annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisol ɗon hadisol may boɗo tawi ha sahihul bukhari imam bukhari o wi annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam wi wallahi inni la astagfirullah wa atubu ilayhi fi yawmin aksara min 70 marrat. min annabijo miɗo waɗa istighfaru nde weetini jawmirawo fu ko yewata marra 70 ha sahihul muslim waɗi kalkal dede no en waɗirta istighfaru may ya ayuhan nasu tubu ila llahi wastagfaruhu fa inni atubu fi yawmin 100 marrat. annabijo wi ya onon mumiyen tuube faago e jawmirawo ya onon yimɓe on ɗaftiramo farwe ngam min miɗo tuuba nde weeti fu marra 100. en laari ɗum ha hadise annabijo. imam abu dawuda wurtini hadis annabijo wi man ladima al istighfara jaala llahu lahu min kulli diqin mahraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. ko moye lismi istighfaru allah wannamo ha kala ɓilla fu vurtorde ha kala mettamɓeran fu allah wannamo seyo nden jawmirawo riskamo ha nokkure bongo on tammani. en ya salatu do annabijo ɓawo istighfaru waɗugo salatu do annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallama allah juulata allah sumata allah zakkata allah hijjata amma to waɗan kuugal salatu aɗo waada ɓe jawmirawo subhanahu wa ta'ala. inna allaha wal malaikatahu yusalluna ala nnabi. ande allah be malaika en mako fu ɓeɗo waɗa salatu do annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam. waɗugo salatu do annabijo ɗo mari fabluji ɗuɗɗi ferfere. annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam wi inna awla nnasi bi yawma alqiyamati aksaruhum alayya salata. yimɓe je ɓurata ɓadugo am ñalomare darangal kamɓe on ɗuɗɗinoɓe salatu do am. inde husayma sakini hadise on may. heedi riwaya feere oɗo wiya inna akrabakum minni yawma alqiyamati aksarukum alayya salatan. ɓurɗoɓe mon ɓadugo heediyam ñalomare darangal kamɓe on ɓe ɓuri ɗuɗɗingo salatu do annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waɗugo salatu do annabijo kanjum woni heƴi yaafa zunubaji ma. ɓawo to ɗum yaafi zunubaji maɗa ɗum heƴine ha kala mobgal sunoma fu. annabijo wi hadisewol feere ɗo ha tirmisi haddasana hunnadu haddasana qabisatu an abdillahi ibni muhammad ibni aqili an ɗufayl ibni ubay ibni kabi an abihi qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha dhahaba sulusa alleyli qama faqala ya ayuha nnasu iskurullah jaat rajifa tatbauha radifa jaa almautu bima fihi jaa almautu bima fihi. قال أبي ثم قلت يا رسول الله إني أكثر صلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال ما شئت. فقلت ربع. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قال فقلت الثلث. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قال فقلت الثلثين. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قال قلت أجعل لك صلاتي كلها. قال إذا تكفى همك ويغفر لك ذنبك. رواه الترمذي. imam tirmisi wurtini hadis. ubay ibnu kab o wi annabijo min miɗo ɗuɗɗina waɗugo salatu dow ma. noyi mi waɗinirte salatu? annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallama wimo no a yiɗi fu o wi nden ka rubu yebre tati miɗo waɗa dow hoore am. yebre gotel mi wanne salatu. annabijo wimo boɗɗum amma to a ɓeddi ɓuri hayru. o wi nden ka yebre ɗiɗi pat miɗo wanne salatu. yebre gotel mi waɗa dow yebre ɗiɗi mi waɗa dow hoore am. annabijo wimo to a ɓeddi ɓuri hayru. o wi nden kam mi waɗan marra tati pat miɗo wanne salatu. marra gotel min bo mi waɗa dow hoore am. annabijo wi to a ɓeddi ɓuri ma hayru. o wi jotta kam mi waɗan salatu dow ma kala woggal wakkatiji am fuu mi waɗan salatu dow ma. annabijo wimo isan tukfa hammaka wa yukfaru laka zambuka. nden ka allah renima ha suno maɗa o yaafi bo zunubaji maɗa. ayi jalbu dafu ɗume pat vurtuka jogu salatu a yiya kayefi. tijjaninkejo bo dole dow ma ko waɗan salatu ɗo fajira be kikiɗe ko watta waɗayma waɗan 150 ɗo nden na sunna annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗum sunna moy kadi. annabijo wi man salla alayya salatan sallallahu alayhi biya ashara. ko moye waɗi salatu dow marra gotel jawmirawo subhanahu wa ta'ala waɗan salatu dow mako ko watta marra 10. annabijo on wi. to annabijo men muhammad sallallahu alayhi wa sallama en andiya ɗariga cheikh ahmad tijjani ko a yiɗi pat a waɗiran lazimi amma salatul fati ɓe ɓuri kutinirgo. goɗɗo bo wiya salatul fati ɗum bid'a wala qur'anu wala hadiseji annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallama. to mo wi non o anda qur'anu o anda hadise
nanu dai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ulika wa khatimi lima sabaga nasri lil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri min daril azim dum pan majum dum ayaji Qur'an. اللهم صل على محمد الذي إن الله والملائكة يصلون على النبي الفاتح لما ولد حديث ودون إمام أحمد بولتينغول آتي باب الجنة يوم القيامة باسرته فيقول هذا من أنت فيقول أنا محمد فيقول بك أمرت الله أفتح لي قبلك والخاتم لما سبق الذي ولكن رسول الله والخاتم النبيين ناصر الله ابن حق الذي وإن تنصروا الله ينصركم هو بالحق ينزلناه وبالحق نزله والخادي إلى صراطك المستقيم الذي وإنك لتهديهم إلى صراطك المستقيم وعلى آله الذي إنما يريد الله ليذهب عنكم رجال البيت ويدخلكم تطهيرا حق قدره الذي وما قدر الله حق قدره ومقداره الذي وكل شيء عنده بمقدار عظيم الذي النبي إنك لعلى خلق العظيم فتم آيات القرآن ولا دربينا بالآ ولا صلاة جموع آيات جسي صلاة الفاتي فير مولمان صلاة جفو to nden en laani banni en dilla la ilaha illallah min do duddina la ilaha illallah bo ha dariqa tijaniya marra temere fajira be kikini ha lazimi mai wadugo la ilaha illallah annabi jovi sallallahu alayhi wa sallama kanko on vi men niyo afdalu ma ana wan nabiyuna min qablu la ilaha illallah dum ko mi viyata min be annabo en artibe fu la ilaha illallah kanjum min viyata ɓurdudum annabi sallallahu alayhi wa sallama vi من كان لا إله إلا الله أول كلامه وآخر كلامه وإن عمل 1000 سيئة وعاش 1000 سنة لا يسأل عن ذنب واحد goɗɗon mo latti la ilaha illallah ka aran kalimawol maako la ilaha illallah ragari kalimawol maako o huwi gedde ujunere o yeeɗi duuɓi ujunere to ma yalla yamtatamo ko gotel dalila la ilaha illallah. Imam Tabrani wurtini hadis o vi aksiru zikrallahi hatta yaqulu innakum la majnun ɗuɗɗine waɗugo zikri ɗuɗɗine viugo la ilaha illallah ɗo ha ɓe wiya onon ɗo on yinnaɓe bar ko ɓe wiyata en. Imam Muslim vurtini hadis annabijo sallallahu alayhi wa sallam vi aksiru zikrallahi hatta yaqula almunafiq innakum murahun ɗuɗɗine waɗugo la ilaha illallah ha nafikijo wiya onon ɗo on ɗo waɗa ngam himɓe nana ngam riya on waɗirta ɗum annabijo on vi. حديث الفير تاوي إمام مالك يا موطا إمام مالك وحدثني عن مالك عن أبي زياد بن أبي زياد أنه قال أبو الدرداء ألا أخبركم بخير أعمالكم وأرفعها في درجاتكم وأزكاها عند مليككم وخير لكم من إداء الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم وخير لكم من قالوا بلى قال ذكر الله قال زياد بن أبي زياد وقال أبو عبد الرحمن معاذ بن جبل ما عمل ابن آدم من عمل أنجى له من عذاب الله من ذكر الله رواه الفقيه الفقهاء إمام الأئمة. إمام مالك ورتني حديث فقيه الفقهاء إمام الأئمة إمام جو دنيا وزمان كم تو جتا كم النبي صلى الله عليه وسلم في mi yeccataamon kuje je ɓuri nder kuuɗe moɗon ɗo pat ɓuri julde sumay zakka hijju mi yeccataamon hunde je ɓuri senugo ha Allah na hunde je ɓurata ɓamtugo daraja moɗon ha Allah na hunde je ɓuri on fotta ɓe e fen on soppa dande maɓɓe ɓe soppa dande mon na annabi ɓe wi annabijo yeccu amin annabijo wi zicrallahi waɗugo zicri Allah la ilaha illallah min jogi fajira ɓe kikide ko watta temere tati ɗe weetini Allah fuu nden mini noon heferɓe biɗɗinko en ka hunde feere kam hadis o Tirmisi vurtingol tanana mi wiwa qala Abu Darda ha je mo waɗɗa a wiyana hadis may mawqufun to Imam Tirmisi vurtinigol o ɓantingol o yettini ha annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko fuu hadis o ɗo Muaz ibn Jabal o wi ɓi adama wala ko huwata kuugal fuu je huwata daytinamo yangada Allah ndininta ndi zikri innugo Allah rawahu Abu Shayba kanko ma o vurtini hadis o may kanko bo o ɓantingol en yiɗuɗingo la ilaha illallah ko to ɗume waɗi ɗum wona fajira be kikiɗe Shehu Tijjani vi Allah on vi na Shehu Tijjani waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan wa duna jari min alqawli bil ngudui walla sali wala takun min alghafilin waskur rabbaka innu jawma fi nafsika ha nder nafsu maɗa duna jari min alqawli ga en wangingo konngol ta bolwa yimɓe nana bolwa feere ma ha nder nafsu maɗa a joga ɗum fajira be kikiɗe ko wiyete la sali ɗo ummugo ɓawo asira warugo mangarba banni Shehu Tijjani vi lazimi kikiɗe gadawati ɗo ummugo julugo subanage ɓanka banni Shehu Tijjani vi lazimi fajira useni ɗo na Allah wiya qur'anu na jotta ko newta ɗo pat giɗaɗe men na aya na hadise kai to
ɗum banni allahi wasabbi bihamdi rabbika qabla dului shamsi wa qabla ngurubiha ha suratu taha a laari ko banni man annabijo sallallah alih w sallam a jawmirawo wi en ɗo dow sunna annabijo en yi ko waɗi ɗum woniri fajida be kikine jotta ɗo en nasta wasifa bo zicri je wasifa ɗo min ɗo waɗa be sautu ɓe mbiyana wala ha allah umri zicriji waɗa be sautu aya bagara aya 200 faskurullaha ka zicrikum abaikum aw ashaddu zicra inne allah ɗo sautu man ɓura dede sautu may noon ƴonirta babiraɓe moɗon allah wi be hoolo se julɓe heɓi labbayka allahumma labbay ɗo tara suudu kaaba en faami ko to ɓe mbiyana allah wi wala allah umri yimɓe hawta inna jamare ha inna mo ha jamare hadis ol ɗon ha sahihul bohari annabi sallam wi allah wi ko moye inniyam ha mala'i ha jamare min bo mi innan mo ha jamare je ɓuri jamare jo inniyam ɗo ha o innama ha zati mako be malaika en heɓi ɗo bo ko to daira ɓe mbiya annabijo meɗen waɗgo daira ha nder julurde a lara sahihul bukhari kitabu salati babul qilaqi wa julusi fil masjidi ko hatton mayɗo en tawano wi haddasana abdullah ibn yusuf akhbarana malikun an ishaq ibn abdullah ibn abi talha anna aba murra mawla aqil ibn abi talib akhbarahu an abi waqid al-laysi radiyallahu anhu بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد والناس معه إذا أقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فصاب واحد وأما أحدهما فرأى فرجة في هلقة فجلس فيها وأما آخر فجلس خلفه وأما آخر فأدبر ذاهبا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن النفر ثلاثة أما أحدهما فأهوى إلى الله فأهوى الله إليه وأما آخر فاستحيا الله منه وأما ثالث فارد الله عنه رواه البخاري من بخاري ورتني حديث النبي جو ميدي waɗugo da'ira nder julurde annabijo on fuɗɗi ɗum min yaaki annabijo goɗɗo feere wari laari furdere nder da'ira ma yo jooɗi goɗɗo feere wari jooɗi ha ɓaawo goɗɗo feere wari wayriti dilli nde ɓe timmini annabijo wi yeli kam yeccitamon ha yimɓe tati ɗona gooto oɗo muya yahugo ha jawmirawo ɗo jaɓa mo ɗo jaɓa gooto oɗo semta jawmirawo ɗo semta mo gooto o ɗoyli da'ira may jawmirawo bo ɗoyli mo to a tawi da'ira zicri a ɗoyli allah waɗa ɗoyli imam bukhari ɗo wadda hadise ola jotta nani dande may sali ndambalo nangi imam bukhari ɗo wadda hadise ola jotta kanko wi haddasana qutaybatu bnu sa'idin haddasana jariru anil a'mashi an abi salihi an abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama inna lillahi malaikatan yadufuna fi turuqi yaltamisuna ahla zikri fa iza wajadu qauman yaskuruna allaha ta'ala تنادوا حلموا إلى حاجاتكم قال فيحفونهم ملائكة فيحفونهم بأشنيتهم إلى السماء الدنيا إلى آخر الحديث النبي صلى الله عليه وسلم في عند الله ونماري ملائكة ما كفير to veti ɓe nasta lungu lawol ɗate ɓe ɗo tefa yimɓe waɗoɓe zikri to ɓe yetti ɓe tawi yimɓe waɗoɓe zikri to ɓe tawi yimɓe waɗoɓe zikri ɓe noddotiɗa ɓe pat ɓe hawta ɓe wara ɓe tara yimɓe ɗo gobe bileji maɓɓe ha ko watta asama duniyaru to ɓe taari ɓe fa yasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu minhum allah ƴama ɓe ɗume on tawi jeyaɓiyam ɗo ɗo huwa ɓe wiya min tawi ɓe yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yumajjidunaka wa yahmadunaka ɓeɗo mawnine ɓeɗo sufhin ɓeɗo wanne subhanallah ɓeɗo senne ɓeɗo mawnine ɓeɗo torama ɓeɗo teddine sey allah go wiyani yo hal ra'awni yelika ɓe laariyam na malaika en go wiyam ma ra'awka ɓe laarayma allah wiya ɓe wa kayfa law ra'awni noy to ɓe laarino am bo se malaika en go wiya to ɓe laarinoma kanu ashadda laka ibadatan ɓe ɗuɗɗinan rewgo ma wa ashadda laka tamjidan ɓe ɗuɗɗinan mawningo ma wa aksara laka tasbiha ɓe ɗuɗɗina wannugo ma subhanallah ɓe ɗuɗɗina sennugo ma allah golora ƴama ɓe ɗume ɓe yiɗi ɓe wiya yasalunaka janna ɓeɗo ƴame aljanna hal annahum ra'awha allah go wiya ɓe laari aljanna gona se malaika en wiya qalu ɓe wiya ma ra'awha ɓe laaray ɗum se allah go ƴama malaika en go fa kayfa law annahu ra'awha ne ɓe watta wonɗo kamɓe ɗo ɓe laari aljanna ɗo se malaika en go wi ashadda alayha hirsan ɓe ɓeɗɗinan elango aljanna may ɓe ɗuɗɗi wa ashadda laha talaba ɓe ɗuɗɗinan tefugo aljanna may wa azama fiha ragbatan ɓe ɗuɗɗinan sonnugo no ɓe heɓirta aljanna may se allah golora ƴama ɓe ɗume ɓe ɗo moltirami hamma yatawazuna ɗume ɓe ɗo moltirami ɓe ɗo moltami
e malaika en go wiya yiite so ɓe wiya ɓe meeɗi laarugo yiite gona Allah ƴama ɓe kamɓe ɓe ɗo molta yiite ɗo ɓe meeɗi laarugo yiite na Allah wiya la ɓe meeɗay laarugo yiite to ɓe wiya meeɗay Allah go wiya ɓe meeɗi laarugo yiite may na ɓe wiya ka ɓe meeɗay laarugo yiite sey Allah wiya noy ɓe watta to ɓe laari yiite goo ɓe wiya a shadda min ha firara da ɓe dogganno ɓe ɓeddanno doggugo yiite may wa a shadda laha makafatan ɓe ɓeddano hulugo yiite may sey Allah wiya malaika en goo fa ushidukum anni gafartu lahum mi seedini mon min ɗo mi yaafi ɓe malaika feere wiya Allah anda oɗo ɗo jooɗi ha ton ja ali hajati no wari ngam haaje maako on ko oɗo janga qur'an nder julurde ko wari yamtugo goɗɗo ñamande on ha yimɓe wasifa ma oɗo jooɗi ha sera Allah wiya gabtaruka ya joɗataɓe maɓɓe kanko may fuu mi yaafimo laari daira zicri heɓugo wona daira ɗum zicri to barki Allah ko en vurtini ɗo pat ɗum qur'anu be hadise goɗɗo wara wiya min ɗum bid'a min accana noy min fuɗɗirta accugo jotta goɗɗo feere o nana balli o wiya na aya be qur'anu be hadise kam ɗum amma nayi ko waɗi hawtaya aya gotel la ilaha illallah muhammadu rasulullah julde a juulan subaha a juulan magarba a juulan asira a juulan esha'i a juulan subaha a juulan suratu salati may hato a heɓi amma ha qur'anu ɓe vurtini julde Allah wi aqimu salata li tulu'i shamsi nastugo wakkati surawol feere wab'ada sadra al masjidil harami laarugo funange surawol feere wa qumu lillahi qanitina darne surawol feere wa kabbiru takbira kabbirago harminorgo surawol feere wa abdullah mulisina lahu dina surawol feere wa ataynaka sab'a min almasani jangugo jiido surawol feere fakrahu ma tayassara min alqur'ani surawol feere jangugo surawol sujidere ɓe rukkuyere warka'u wasjudu ha suratul hajji to surawol feere subhana rabbiyal ala sabisma rabbikal ala subhana rabbiyal azim fasabbi bismi rabbikal azim subuhun quddusu rabbul malaikati wa ruh subhanaka allahumma rabbana bihamdi allahumma akfirli kanjum may ma surawol feere suratul nasri to jotta ɗo en laari ɗo e masulaji ferfere ɓe hawtini en ɗum ngam majum to sunna yiɗo min ɗo mi lattay mi mawnitiɗo to goɗɗo waddiniyam hujja laɗɗum ko wonata ɗariqa tijjaniya na ɗum bid'a Allah mi yecci tijjaniya lattay mawnitiɗo kadi woni mo helata yogo yite jahannama na amma ko waɗi ɗo bakko en laari ɗo ko annumi paɗa tawa ɗum ɗo dow sunna annabijo muhammad sallallahu alaihi wa sallama kanjum on to ɓe wi accuɗo goɗɗo dullagal to e fuɗɗirta accugo may kanjum man waɗi jotta a nana ɓe ɗo sin dari hoola bid'a to a wimo bid'a man ɗo ɗon gefre noy o wiyama kullu bid'atin dalala ɗo na kullu jeeɗo ko huuɓi pat jotta ɗo to goɗɗo yahi hijjuɗo yaake zaman annabijo kanko on layhata lay haari maako be jungo maako jotta bo layha leniya haw waɗa sunna waɗata yimɓe ɗuuɗi ɗum bid'atul wajib bid'a je wajibika to jotta ɗo goɗɗo wara seetingo ta wata uparle ngam ko wiyete bid'a ɗo hunde may sey je a nufiri mbar jaari be may on bid'a amma na hunde je duniya non hunde ha dina to uparle a waddi ɗo an mo soodi ma a nufi mbar jaari be may moɗo seetina be may ma o nufi a dande ma ko ɓedda dago heɓira mbar jaari ɗum bid'a go fayinta to mbar jaari o nufi anda to waddi mere o yiɗa mbar jaari kam to kakalas nana dina imam muslim en andi imam nawawi wayne genderu wiya imam nawawi ɗum bid'a biɗɗinkejo ka genderu maɓe dayandu to amma kanko ma ɗo mari sharha imam muslim laare saffa mujallat tati non laare mujallat tati to laare saffa je mi wollamon ɗo o wiyo bid'atu qala ulamau bid'atu 5 aqsami bid'a ɗo yeɓre joyi bid'a wajibi ka ɗon bid'a giɗa ka ɗon bid'a karamka bo ɗon o wi bid'a gayaka bo ɗon joyi Sheikh Usman no fodi ɗo wadda iyawu sunna wa imadul bid'a kanko wato no wi bid'a yeɓre nayyi bid'a giɗaɗum ɗon bid'a boɗɗum ɗon bid'a gayaka ɗon e bid'a yeɓre nayyi kanko bo ɗo wiya banni ha deftere mako man to ɗo pat ni modiɓɓe ɗo pat ɓe ɓuraɓe hakkilo ɓe wadda hujja tawi waddi hujja modiɓɓe ɓe waddinama albani modi mayi lan 2002 ɗo a wara a wiya kanko no latti hujja min tokkamo goɗɗo mo zamanu min gotel min tokkatamo sam albani majjuɗo nder majjuɓe yowwa to jotta ɗo ibnu usaymi ɓe wiya way min tokka ɗo ibnu usaymi goɗɗo majjuɗo ibnu usaymi ɓe cew tijani mo arti warugo naɗɗo en calculta to jotta ɗo dede ko en dari goɗɗo feere o wiya kay min namiri nastugo ɗariga tijaniya may ɓe wi sunna nini amma na cew tijani filari en nabijo yagzatan lama naman na koyɗo hi moy wiwugo may ɓe wima waɗatana fathul bari
je imam bukhari sharhi moydi ballarta fatkul bari annabi jo wi man ra'ani fil manami fasayarani fil yagza ko moy laariyam ha nder koydol o tammiyam laarugo ha yagza man ra'ani fil manami fagarra al haqqa ko moy laariyam ha nder koydol o laariyam gonga man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytanu la yatamassalu bi ko moy laariyam haqiqa ha koydol haqiqa o laariyam shaytanu surdinta sura nana Cheikh Tidiane fere mum feni wigo laari annabijo Cheikh Usman no fodi o be honi wari gallo o wi o laari annabijo ha deftere mako lamma ban lattu wa sitta o wi wakkati o mari dubi 55 annabijo warani mo yagzatan lama naman be Abubakar be Umar be Usman be Ali ta en janga ko wiya safa man gam yama men wakkati amma en tan mi wartir do yaki fere imam Shudi vito mabbi gite mako mabbiti o laari annabijo yeso mako limata hore mako der julbe na wadata be bedo modi be artube jurfi laari annabijo modi be mononon wahabiya bo artube paddo tabitini annabijo yite onon yimbe jottan waron biya min be yiyata annabijo lammaji men juttina bolideji dede ko mi jangiri be sawaba Allah hawtu en hambar jari dede ko mi vofi jawmirawo subhanahu wa ta'ala faranam albarki annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah am hollam gonga dum gonga riskam tokkugo gonga hollam fewre dum fewre riskam daytugo hollu kala jullo Allah fu gonga dum gonga riskumo tokkugo hollu kala jullo Allah fu fewre dum fewre riskumo daytugo Allah amin to min do lawol lamgol ɓosingol tabutu ha min hamagol to min wala bo Allah am egguna min yara min lawol maje a yerdata albarki annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam albarki nde nyalomare tilimde jumbare to jawmirawo subhanahu wa ta'ala muyen tammi wadugo video tati raddu do makamu gawsiya bayin wadi gote lutti didi jotta amma to meti do na video mu do makamu gawsiya en watta to meti en wadan video do viwobe be sali julugo jamaare be sali yogo julurde be sali jangugo wazifa be jamaare way dum dariga tijaniya be vibe watta do na dariga tijaniya kanjum en tammi wadugo to ni pofde may do luttini ma yai bako nden de bakonde jotta goddo nani banni viyana mi viya goddo lisbita dariga tijaniya tan ko midio fama dariga tijaniya wa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila dum fadail amal mo yidi jogita lawol may mo yida bo kalas nana farilla na sunna dum fadail amalon goddo jogita dum to dum goddo ma yidi banni kadi Allah handutu kala jullo Allah fu mo yidi abolugo biya min lawol YouTube o wawano winda zahinun dini mo yiɗi wondugo be amin abab je laabi WhatsApp o wawano lammata lamba je mi hokkata ɗo lamba Sidi Nazir me ganga tata o mata lamba je les lamba je caka ɗo kanjo matata yowa lamba banni kadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala